capanɗe jeeɗiɗi filmaji capanɗe tati woni wakkati windere ko jamɗe ɗiɗi pawi hen to Rome. Oumar Mamadou Sow. RFI kabaru herido. On paami tedduɓe heeɗiɓe ko e yewtere herinde gonɗen gila hanki Isa yankoɓe windere ina gonde sunare caggal mayde Pape François nattuɗo to Vatican e duuɓi mum capanɗe jeetati e nde jonde men kabaruji ma en dutto e mbadi kuptidindi e ñalde hanki nde to no ñalda e no wora toon to Rome lamorde Italie holko ɓuri mantinade e gardigo Pape François e te caggal mayde makko hol daawi dewoje hen ɗo ha lomto makko toɗɗe e beele kadi Afrique najo ina gasa lomtombo so en keeɓi jaabuwuji e ɗeɗo namde ma en gartu e duwawuji Isa yankoɓe fewde makko immorade e leydi kewɗe wano leydi Côte d'Ivoire hay leydi goɗɗe Afrique tedduɓe ko ni woni mbadi jonde meɗen kabaruji bisimilla moon. On calminama tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daade duniyaru no mbiruɗen joni Pape François o sankima yaltinere hanki tawi omo yaranno e duuɓi makko capanɗe jeetati kanko Pape François mayde makko addini yimɓe hewɓe teddendi nde tawno hayso tawi o wonano kawɗo karɗo cellal mayde nde waɗini bettere e yimɓe hewɓe. Abdoulaye Diallo no ruttuno en e no ñalda ñalande hanki nde toon to Vatican leydi Italie ha e nokkuji goɗɗi ɗo diini Isa yanko koɓe o mbiyen ñiiɓi e doole keɗoɗen. To Rome hanki kikiɗe ujunaje katolikiɓe humpaɓe yahuno to nokku wiyeteɗo Saint Pierre ngam toranade Pape François ko adi nde kanko François watte e kes mum e nder hoɗorde e Sainte Marthe to Vatican ɗo o hoɗi gila o suɓa. Vatican ina jogori kadi nawde fure e Pape François to basilique Saint Pierre mo Rome janggo e alarba beele fure makko no hollire Isa yankoɓe windere nde fuu ngam ruttindemo teddungal ɗum andini hollitol ngol Vatican ɓangini ka wasiya makko woni haala makko bindol cakkitigol ado mayde ngol Vatican feññini Pape François holli annuya makko tuma o wasti fittandu makko ko yo wattine e dow yankinare église mo Rome teddiniraɗo mari ko yo witi yanande makko nde wandini kadi ka wasiya makko wonde to nde heɓu ñeñi kiriɗo Argentine leydi iwdi makko andinima ɓe wadda sunare balɗe jeeɗiɗi e nder leydi maɓɓe ngam ruttinde mo teddungal e siftinde ko AVC woni nawna ɓernde ƴiƴam woni sabu makko e tugnade e kadiri mayde makko ndi Vatican ɓangini hanki e altine. Abdoulaye Diallo hadi lomto Pape François toɗɗede noon ko cardinal Merlingue on ko Irlande najo biteɗo Kevin Farrell ko on kay jogori ina wayno riwindade kala ko soklote e ko waɗate toon to Vatican eno dosgal ngon wuro Vatican wirini fof ko hakkude balɗe 15 e balɗe 20 guile wirwirndi makko ha e suɓade jogorɗo lomtademo ko e ngal dawal alhaali o waɗate. Pape François hoorejo kiɗo o mbiyen gila hanken kaali ko e sunare wona omo yarateno e duuɓi capanɗe jeetati kanko Pape François o waɗi ɗiɗo lebbi ƴaɓɓiɗi fof ko e hakkude hoɗorde makko e suudu safrordu caggal nantingol oɗo kabaru noon leydi adunaru kewɗe e kolli sunare mumen e bettere nde dañi e oɗo kabaru Minati Diallo ina artanene hen. Italkuru lamɗo Arabie Saoudite ɓi laamiɗo Mohammed Ben Salman nduhani ke Pape François ana tawa e ndi leydi nokkuje ɗiɗi tedduɗe e diina l'Islam yoga e golleji Pape François wonno ɓattodirde yimɓe ɗi diinaji ɗiɗi. Horejo Ligue Arabe dental leydi Arabe holliti aduna ndu wasi neɗɗo daraniɗo loriɓe tenti e fitinaji hakkunde Israel e Gaza. Horejo gouvernement Japon duhanike mayde o gorko omo andiri daranade renude kiwaltarini kañum e diplomatie ngam sembinde jam e adunaru ndu. Goto e inde andite lato ballon Lionel Messi ɓi leydi makko Argentine seyditike Pape François ko neɗɗo moƴƴanɗo adunaru ndu ɓattiɗo ɓiɓɓe leydi muɗum Argentine. Ndi leydi ɓami balɗe jetti sunare ngam duhanade Pape François andide gilla o kabaru nantina beete keñen leydi adunaru ndu ƴuude Afrique Europe kañum e Asie tawtude pelle mawɗe windere nde hooreɓe muɗum kolliti adunaru ndu wasi neɗɗo dentinowo. Neɗɗo dentinowo Minati Diallo. RFI